haala mbonka. Wonaa ɗo fayi ɗo jeyaa, ko ɗo ummii ɗo jeyaa. So tawii neɗɗo joofiima feɗeendu neɗɗo, o wii ɗum ko boni, yo faam kala ko waawi wiide mo ko boni, o wii noon hoore makko laabi tati. Allah onca feɗeendu ndu e makko, wonta wonde wonaa mo o wii o, ko o wii ko woni e mum, ko kanko ɗum woni. Ɗum waɗi noon, neɗɗo kala so tawii o haalaaka, o malaaka, kadi woto yeeƴo caggal makko ngam haaleede, sabu ɗum kaalɗo caggal ma, on ko yeeso mum ngonɗaa. Wonaa aan yiyata mo, ko kanko yiyat ma. Ɗum noon, neɗɗo kala yo ñaago Allah jogaade tigi rigi haa jooni añde, sabu ɗum ko gaño ma, ko kañum waawata feewnude ma, waawata moƴƴinde ma, waawata jalɗude ma nde haanirta ni henna. Sabu ɗum yimɓe ɓe kaangaaka, so tawii o jooɗiima, omo haala e ma ko alaa e ma, ma ɓe o haaldata e ɓe, hay sinno mbattaade ma hakkille, ma addan ɗumen wattude ma hakkille. So mbatte ma hakkille, so tawii njiyaani ko haalatnoo ko tan jaggete, te jalɗinte, te